jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowsare en garti hannde oɗo ñallom aset awri ko sappo lewru août hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi habaruji mon e ɗemgal Pulaar titruji men ɓuɗɗi moɗum guiɗata ɗum ko toon to États-Unis noon may jaa ƴeewen campagne makko kanko Kamala Harris e kanko kadi Donald Trump holtoɓe jarata e ƴeewen kadi e haalde ko fati sonde juji seeɗa so tawi wotiji mbaɗi hannde hol poɗɗo hawde tugnade sonde juji habaruji men ha andi kanko gouverneur Walso dañi kadi yimɓe defandoɓe caggal nde kadi nde campagne mabɓe a ƴeewi fewnidde haalluji ɗi o haalno e hitande ujunnaji ɗi sappo e jeetati pour wiide wonde ko pertilaji ɗi o yiiɗi haaɗe sukaɓe jogɗi ko ɗiɗon o hutorto e ɗum toon to guerre habaruji men international guiɗaɗen ko toon to Palestine ene wayno ko Israel kadi hannde wawi bombude Gaza kadi wari hen yimɓe hewɓe kene wiiye 90 neɗɗo hono kamɓe Hezbollah kamɓe ne ɓe mbawino neldude hannde drone aji toon to Israel hono kanko Bachir Diomaye Faye gardiɗo leydi Sénégal ene wayno waɗi wayloji toon to département justice ɗum noon ma ƴeewa kadi yaññade ɗiɗon wayloji holko firtani kamɓe Sénégal naɓe toon to Niger tuɓoji kewɗi mbaɗin toon waɗi oɗo sahaji mayiɓe hewɓe e kadi ɓe jogui kulol oɗo ko joni ndungu fuɗɗi ɓe ganda kadi holno ɗum jogori wade ɗo henne ko adi lewru août ene maaya cakkitoɗen habaruji men ko toon to Mauritanie ɗum noon ko ene wandi ko yimɓe hewɓe nanggama toon taw ene waɗi hen gendarmerie ji donc waɗannoɓe fraude pour nawdi yimɓe taccinde yimɓe ɗanninde yimɓe ɓe ganduɗa ko wiyete migrant ji ɓeɗo nanggam ene jeeya hen gendarmerie ji Mauritanie ene jeeya hen kadi civil naɓe Sénégal naɓe ɗum woni titruji men ɓuddu mondiroɗe journal ma gaari dottuji muɗum joni joni siftinton tan hannde ko aset sappo lewru août hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi ma gartu joni joni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowsare jaam hiira moon habaruji men États-Unis puɗɗorɗen ko toon campagne makko kanko Kamala Harris ene waɗi koye kiiɗe walla e jamme ɓe kiiri ko toon to Nevada ɗum noon Las Vegas e tugnade kadi habaruji gummiɗi toon ɓe mbi ken wona sappo e ɗiɗi ujunere neɗɗo ari tawede fotude mabɓe toon to Las Vegas ɗum noon e tugnade nde ɓe kaaliri ni kanko Kamala Harris kadi wawi kadi jabade namde walla yimɓe gullannoɓe toon ripostoɓe pour wiide wonde surtout ene guerre gonɗo toon to Gaza o holñonat o wawi kadi siftinde wonde oɗo dumun ene wayno ɓe meeɗani joɗade kanko président Joe Biden tawɓe mbaɗani pression ngaji ko fati en no hollude Israël ko alay saago hankkadi cessez-le-feu waɗe toon guerre gonɗo toon no darto ko alay saago hankkadi yimɓe civil en wonɓe nanggaɓe gartire ko jiiɗa e ɗum ɗon ene wayno sondages uji jaltude hannde no holli wonde hono kanko Kamala Harris oɗo sahaji o heftima hono ko ancien président Donald Trump ɗum noon e tugnade sondage uji jaltuɗi ɗi ene holla oɗo saha joni ko ɓuuri hewde e ɗiɗo état ji ko wayno Michigan ko wayno Pennsylvania e ko wayno Wisconsin ko état ji ɗi ganduɗa henna kamɓe républicain ñe ɗaminno ko kamɓe jogori ɓuuri hawde ɗum noon ko gila nde kanko président Joe Biden on wonne campagne Donald Trump ɓurnoma kene wona toɓɓe tati ha toɓɓe nayyi e ɗiɗo état ji kono en wayno oɗo saha hannde tugnade sondage uji mawɗi mbaɗaɗi ɗi henna so tawi woteji mbaɗama hannde hono kanko Kamala Harris ɓe mbi wonde ko mawo dañi 50% hono kanko ancien président Donald Trump o daña 46%. donc ko ɓuuri hewde ɗiɗo état ji tati kaalaɗi ene wayno ko kanko Kamala Harris on ɓuuri ancien président Donald Trump toɓɓe nayyi ɗum noon so ƴewama kadi wonko haysinde wonde ko ɗiɗo état ji tati so tawi o dañi ɗum kanko Kamala Harris haysinde o perdi état ji goɗɗi ɗi ko wayno Arizona ko wayno Nevada ene wayno ko ɗum hattama hankkadi wonde présidente donc ɗum woni sondoji jaltuɗi ko jiiɗa ɗum on kanko ancien président Donald Trump e haalluji ɗi o haalno en heccenki ɗum noon ko conférence mo wonno toon to Mar-a-Lago o haalino hen wonde ko o jolde e hélicoptère gotel biyete Willie Brown ɗum noon ko ancien maire San Francisco ene wonde caggal kadi nde Willie Brown kañum hoɗum yalti e télévision e haala ene jalla no wiya wonde ko meeɗani joldudemo kadi meeɗani haaldudemo haalluji bonɗi ko fati Kamala Harris ene wayno ko kanko Donald Trump omon continue kadi omon continue ha andi wiide wonde ko kanko omo andi Willie Brown ko ono jolduno kono noon caggal muɗum ene wayno ko neɗɗo goɗɗo kadi ko ɓallejo kadi ko meeɗi wonde sénateur toon to Californie meeɗi kañum hoɗum liggade kadi to wiyete ene mairie toon to
Los Angeles on kanko biyeteɗo Nate Holton en wani o yalti télévision o wi wonde ko kanko jolduno e Donald Trump e oɗon hélicoptère o wiyani wani ko oɗon saha kanko jokkodiren e Donald Trump ɗum noon koye hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi on saha taw Donald Trump ene ndaara maade e nokku ambassadeur mo mbiyata ambassadeur hôtel toon to Los Angeles e ɗum noon ko ɗum waɗi jokkodire mum toon to New York eno caggal muɗum noon o wi ɓe jolli hélicoptère pour yaade toon to New Jersey tugnadi kadi haalluji kaalede hono kanko pilote oɗon hélicoptère wiɓe wonde kadi hélicoptère ne jogui caɗele jippini ɗum toon to New Jersey ene wayno ko kanko Donald Trump e nder haalluji ɗo haalano o wi wonde ko hono Willie Brown kañum hoore mum hullino oɗon saha tugnadi kadi haalluji kanko Nate Holton ko haali o wiye oɗon saha e oɗon hélicoptère oɗon incident ene wayno ko Donald Trump wonno kañum wonno kulɗo ɗum ɗon kadi ene wayno ko kanko Nate Holton haalluji o ene wayno siftini hen o wi wonde ko oɗon saha Donald Trump ene wondiri debbo kañum wonno liggantonoɓe Donald Trump biyeteɗo Barbara Ress on Barbara Ress kañum hoore mum ene wayno haalti siftori oɗon événement haali ɗum e nder deftere nde windi kañum hoore mum deftere wiyete all in one wi wonde ko gongira gonga oɗon hélicoptère ko kamɓe gonno hen e kadi limti hen hono Helton o limti hen kadi hono Donald Trump kamɓe fof gonno ko oɗon hélicoptère kanko Helton kadi ene wayno continue haalde wi wonde ko Donald Trump wonno ene wayno ko Donald Trump hulno o watti hen ƴettoɓe ko wawi wonde fof ne wayno kanko Donald Trump mon continue hande insistiri wonde ko ɗiɗo haalduji ɗo haala ɗi andi ɗum ko gonga ko jiida ɗum ɗon hono kanko gouverneur Tim Walz ene wayno ko hande kadi nde yiyama wonde yimɓe woɗ kadi ne gaari defandudemo ɗum noon ko adi foof kanko gouverneur Tim Walz eno haalluji ɗi o haalno hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati pour wiide wonde ko pertilaji ɗi ganduɗa sukaɓe ne totte walla sukaɓe ne cooda ɗum yimɓe ne cooda ɗum hande ne jaaha e école aji sukaɓe ne mbaɗa ɗum ɗiɗon ko pertilaji ɗi o kamɓe koye mabɓe ɓe kutori ɗum toon to guerre e wayno ko ɗiɗon haalluji hono kanko JD Vance e kanko Donald Trump fof ɓe ne continue ɗo balɗe foof eɓe critique mo kanko Walz wonde kanko hoore makko meeɗani yaade guerre ko wawi wonde fof ene wayni ko caggal muɗum hono kanko porte parole campagne kanko Kamala Harris o yalti e ñallatme e nder koɓe biddi Twitter kanko Tim Walz ene wayno ko puujiɗo haalluji ɗi o haalno hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati ko yiɗi wiide tan wonde ko ɗiɗo pertilaji ko pertilaji kamɓe militaire uji ɓe poti jogade guerre wona gueɗe poɗɗe nawede e kulaji ne kutore walla e nder civil en ne kutoro ɗum noon ko wawi wonde fof ene wayno ko caggal muɗum kadi hono mennoɗo wonde gouverneur toon to Minnesota kañum hoore mum biyeteɗo Jesse Ventura kañum hoore mum ari hannde kañum hoore mum nan kadi ko wonno ko marine e nder armée mo États-Unis ay kañum hoore mum ne ƴattoji keeɗen wiya wonde ko honno kanko JD Vance so tawi ko militaire gongira e gonga o fotani arde omo yenna militaire hono makko walla ancien militaire hono makko surtout yenne o donc o fotani yennude militaire hono makko surtout yenne taw ko baɗɗo ken wonno duuɓi 24 e arme o wi so yiiɗi jomum taw ko cuisinier wonno walla ko wawi wadde fof tawde waɗi duuɓi poɗɗi ni foti ko respectede o wi kanko Jesse Ventura noon o wi wonde ko kamɓe militaire uji surtout kamɓe marines en ɓe janggi wonde ko e needi hay goto mabɓe fotani critique de goɗɗon ɗum donc ne wawi ko wawi wonde oɗo saha joni hono kamɓe campagne makko kanko Kamala Harris waɗi e ɗum ɗo henne ndiyam wi wonde ɗum ɗo ko puujiɗo kono e wayno ko haali ko omo ruttiti ha kaɗon haala hande wi wonde ko ɗiɗo perlaji ɗi potani hutorede pour civil en par ce que perlaji kamɓe militaire uji poti ɓe kutorto to e guerre soɓe jeehi guerre bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ko fate campagne électoral gonɗo toon to États-Unis ene woni radio Jowol Sare à partir du week-end garoɗo ma fuɗɗo wadde émission ngaji en taw ko live ɗum noon ko page muɗum TikTok e page muɗum WhatsApp pour wawde wallodirde yimɓeɓe henne famde ko ɗiɗo élection ngaji goni e kadi wallude yimɓeɓe henne kadi famnude ɗumen ko alay saago ko yimɓe gotoya ɗum noon ene wayno ko ma nder oɗon page ma en gaddu yimɓe ɓe ganduɗa haaloɓe anglais haaloɓe français haaloɓe kadi pulaar beele ne wawa wallude communauté ji meɗen wonɓe caggal leydi pour famde woteji gonaɗi ɗi e surtout tawde kadi ko caggal leydi wona ɗum noon ko ene wayno ko weekend garowo ɗum jogoro wonde so Allah jaaɓi I think that's okay. I think so, huh? I
speak, sir. I will fully uphold the Second Amendment. We will protect innocent life, and we will restore free speech in our country. And I will secure our elections. Donc way wonde fof ma en neldu lien ji ɗi en wonande page meɗen page men TikTok page men WhatsApp o kala jiɗɗo kadi abbade en walla wallodirde meɗen ɗum ɗo en pour ha mbawen kadi wallude bandiraɓe men wonɓe ka États-Unis pour ko fate famde ɗiɗo élection ngaji wallodirde kadi e siftinde ɗumen kadi goto fof ne jogui droit wotoyde so yiiɗi gota républicain walla gota démocrate kono noon haadema wotoyde kam ya andu ko gotoyde ko mo gotanta hadema wotoyde kam ya andu mo gotanta o holko woni holko jogori naftema walla holko jogori bonnandema ɗum noon ɗum woni ko jogoɗen wadde weekend aji garoɗi ɗi à partir du weekend samedi dimanche so tawi Allah jaaɓi. Is an extraordinary leader who has dedicated his life to the service of our nation as a fighter pilot, as an astronaut, and as a member of the United States Congress, and he has given so much to our habaruji men international puɗɗoɗen ko toon to Liban hakkunde Hezbollah e Israel woni tumɗade kadi habaruji gomiɗi ɗi toon to Radio France International hono kamɓe Hezbollah ɗum noon ko fedde wonɓe toon to Liban taw ko Palestine ɓe ganduɗa Iran sipporde ɗumen ɓe mbi ɓe mbawi werlade hannde toon to Israel ɓe mbawi werlade toon to Israel drone aji kewɗi drone aji ɗi kadi tan mbaɗi bomboji ene goni hen ɗum ɗo ɓe mbiyata ɗum ko base uji militaire uji leydi Israel gonɗi toon to banggue rewo leydi ndi e ɗum ɗo fof ko jabade kamɓe Israel bombardement ɓe mbanno toon e wuuro wiyetengo Sayda haaɓe mbaɗeni yimɓe hewɓe ɗum noon Sayda woni kañum ko banggue worgo leydi Liban ɓe mbi wonde ko oɗo saha joni ɓe mbawi neldude ɗiɗon bomboji to kene wona 17 kilométre kun mabɓe kamɓe Liban e Israel wuuro no ɓe mbiyata Safat woni koye Galilée ko wawi wonde fof ene wayno Israel ala ko haali ɗum ɗo taw kamɓe Hezbollah ɓe mbi bomboji ɓe neldi ɗi ko bomboji kewɗi siftinde on tan ko ñande aljuma nde hono kamɓe Israel ɓe mbawino bombardude kan Palestinaɓe gonɗo toon to Ain el Haliwe eɓe mbawi warde hen kadi neɗɗo goto taw ko neɗɗo jeeyaɗo kadi e Hamas taw wonno koye oto muɗum donc ene wayno on commandant ko biyeteɗo Samer El Hadj ko hen wara donc ene wayno ko ɗum ɗon noon ko sibabude ɗum ɗon Hezbollah kañum hoore mum wini neddi toon hande bomboji donc tunade hande habaruji gummiɗi toon to Al Jazeera ene wayno ko Israel naaɓe kadi mbawi hande bombardude on école aji gonɗi tan gonɗi toon to Gaza ɗiɗon école aji noon ko ene wayno ko yimɓe heɓɓe ko toon coori noon taw kone waɗi sukaɓe ne waɗi rewɓe ne waɗi kadi ko civil en ko ɗum waɗi hannde ene wayno ko communauté surtout yenno défendoɓe droit ji palestinien ɓe continue kadi noddude États-Unis yo dartinna balle ɗe dokkata Israël surtout ko balɗe ɗeɗo kaɓirɗe par ce que civil en ne mbaɗa hen tugnade noɓe kaaliri e mbi wonde ko waraɓe hannde ɗiɗo bombardement ji mbaɗa ɗiɗon école aji ma won ken ma ɓuur temedere neɗɗo ɗum mbirni ko Israël neldi ɗiɗon bomboji ko école gonɗo toon alta ɓe mbiyata ɗum ko woni koye Altabib école gonɗo toon Gaza City wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe Israël ɓe mbi wonde ko oɗo saha joni to foti felede ko kamɓe Hamas par ce que ko kamɓe kutorto ɗiɗo nokkuji pour kamɓe ene felludeɓe kamɓe Israël naaɓe e ɗum noon ene wayno ko caggal muɗum hono subaka samedi hannde hono kamɓe journaliste CNN naji goto biyeteɗo Allegra Goodwin kañum hoore mum e nder ko posti e page makko ko X ɗum noon page biyeteɗo Twitter o haali wi wonde ko bomboji ko neldaɗi toon e ɗiɗon école aji ko États-Unis feewni ɗum noon ɗum noon e wayno ko ɗum woni communauté international ene continue kadi ene wiya en ñaago États-Unis yo dartinde ɗum balle toon to Sénégal e tumnade kadi e ko Radio France International haali hono kanko Bassirou Diomaye Faye gardiɗo leydi Sénégal waɗi waylo hewngo toon to département justice ɗum noon ɗiɗon wayloji binda jalti ko ñande aljuma hanki toon to Sénégal e nder ɗiɗon wayloji on wayno ko kanko Bassirou Diomaye Faye o wawi magistrat ji kewɗi ɓe ganduɗa enne kañum koyemen ene jeeyno e dossier ji ɗi ganduɗa ɗi Ousmane Sonko takkano wonde ko kañum hoore mum yiyane suka debbo mbaɗo massage toon to Sénégal ene wayno ko ɓeɗon ɗiɗon magistrat ji fof ko dole men guittama toon to Dakar nawam to woɗɗi e nder leydi gonnoɗo mawɗo juge d'instruction toon to tribunal grande instance gonɗo toon to Dakar biyeteɗo Oumar Maham Diallo o yittama toon to Dakar o neldama toon to Tambacounda pour yo won président chambre
on Abdou Karim Diop kanyum wonno procureur de la République kanyum hoore mum ko kanyum wonno toppitude dossier Ousmane Sonko en wayno oɗon kanyum wonno procureur de la République kanyum hoore mum dewnode dossier Ousmane Sonko pour Ousmane Sonko kanyum hoore mum no wonde yimɓe waɗoɓe gueɗe bonɗe toon to Sénégal en wayno oɗon avocat o kanyum hoore mum nomama joni won avocat général cour d'appel to Tambacounda kanko Abdou Karim Diop o liggodirta toon koko Mamadou Seck kanyum hoore mum wonno ko juge tribunal de grande instance Dakar donc ɓeɗo fof mbaɗama Tambacounda firti wonde e guiti jeydiyankoɓe wonde ko kanko Bassirou Diomaye Faye en wayno woni koye e Ousmane Sonko ɓe goni koye wadde pinir ɓeɗon yimɓe ɓe ganduɗa liggotonoɓe toon to tribunal uji e surtout wonnoɓe dossier ji makko kanko debbo mo ganduɗa takkino kanko Ousmane Sonko yo yani muɗum Adji Sarr kañum hoore mum ko baɗannoɗo massage toon to Sénégal on takkunomo yo yani muɗum siftinde on tan kanko Ousmane Sonko hannde kanko woni premier ministre e kadi ko président Bassirou Diomaye Faye woni gardi leydi ko kañum waɗi ɗiɗon changement ji e siftinde on tan kadi kono Adji Sarr kañum hoore mum tumnade haɓuruji gumiri toon Sénégal woni oɗo saha joni ko toon to Europe dañde kayitaji sornade toon pour wonde immigré hande toon Sénégal e Mauritanie hono yimɓe ken wona yonɓe seeɗa nanggama toon to frontiére hakkude Mauritanie e Sénégal ɓeɗon yimɓe noon en jeeya hen gendarmerie ji testi taw ko gendarmerie ji liggotoɓe ene jeeya hen kadi yimɓe heddiɓe ɓe kadi ko yimɓe civil en taw ko Sénégal naɓe donc e nder gendarmerie ji ɗi ne jeeya hen gonɗon mawɗo poste gendarmerie Tiguinte gonnoɗo kadi mawɗo poste gendarmerie Kormasen e gonnoɗo kadi mawɗo poste natirde Rosso Mauritanie donc ɓeɗon fof woni ko nanggama oɗo saha joni ene wonde Sénégal naɓe sappo woɗɓe taw ko en jeeɗiɗi ko chauffeureɓe lawol Rosso Mauritanie e neɗɗo kadi gawƴo laana e yimɓe ɗiɗi kadi woɗɓe taw ko ganduɗa fof ko Sénégal naɓe donc ɓeɗo fof ɓe takka oɗo saha joni mbiya wonde ko ɓe ballanno ko walla ɓe mbaɗanno ko trafic pour taccinde yimɓe nawde wallude yimɓe yaltinde ɗumen leyɗele soit Mauritanie soit Sénégal pour wontude immigré ji ene wayno yimɓe civil en Sénégal naɓe ɓe hen jeetoto goppama oɗo saha joni heediɓe enen continue ene nanggani fadi enquête a gas gendarmerie ji tati ɗi noon oɗo saha joni nan toon to brigade recherche gonɗo to Rosso ne mofta ha ñawore mumen yetto toon to Niger e tugnade kadi habaruji gumiriɗe toon to Africa News toɓoji kewɗi mbaɗi toon ɗum noon ene wayno toɓoji ɗi kadi mbaɗi goni sababu kene ɓuuri hakke 94 neɗɗo maayi hen toɓoji ɗi kadi ene wayno ko sibabude muɗum kene wona 135 ujunere e 156 neɗɗo ene wayno bonirama ɗum ɗo fof noon addani kamɓe Niger kamɓe laamu Niger oɗo saha joni fayre sibabude toɓoji mabɓe joni puɗɗi ko hunde nde ganduɗa enne ko jogori addude caɗele mawɗe wonande toon to Niger donc hande tugnade kadi habaruji gomiri toon e tugnade kadi kanko biyeteɗo Aissa Louane Wanga kanko woni ministre toppitiɗo action humanitaire et gestion catastrophique mbi wonde guila 1er juillet en puɗɗi kamɓe koye mabɓe neldude balle surtout balle ɗe tan waɗi hen céréal en e gueɗe ɗe ganduɗa hen ñamde wallude yimɓe boniraɓe toon to sibabu toɓoji ɗi donc en wayno koɗo saha joni fayre mabɓe ko yo rentinde yimɓeɓe yo ndento no fewi surtout enne ballodir kadi ha ɗum ɗo haaɓi certeɗe ɗum caɗele ɗum noon ko toɓoji baɗɗi toon to Niger nokkuji ɓurɗi noon tampude oɗo saha joni tugnade hande e communiqué mabɓe kamɓe toon to Niger ɓe mbi ko nokkuji ko wayno gonɗi toon to Maradi Zinder e Difa ɗum noon ko ɗiɗon région ngaji ne wayno ko sibabude toɓoji ɗi kuuɓeji kewɗe walla galleji kewɗi boni e kadi oɗo saha joni ko mbi wonde ko guese kewɗe kene wiye hakke kene wiye ujunnaji 3 hectares demettenoɗi boni e sibabude toɓoji ɗi bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sar ko ɗi kabaruji jogon noon hande e ɗemgal Pulaar ɗum noon ko oɗo ñallama samedi 10 lewru août hitande ujunnaji 2024 yen mbaalo jaam on jarama